أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e julde e Annabi sallallahu alayhi wa sallam, min calmini on, min juurima on. Haa jooni eɗen ngarta e yewtere meɗen Konngol Lislaam, woni yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaawo meɗen Piindi TV kala ñalawma aljuma, so tawi oɗo sahaa yonti. E hannde no njiiruɗen, wonde ko aljuma cakkitiiɗo e koorka ka, so Allah jaɓi. Wadde eɗen nganndi haalde heen ko faati e juulde, e ko faati e asakal muudo hoore, asakal mudduuji. Asakal muddu, muudo hoore, ko huunde nde ngannduɗaa Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ine waɗɗini ɗum e leñol he. So tawi neɗɗo hoori haa koorka ka timmi, omo yaltina ɗum e ñande juulde he. Ine yaltine gila jammaaji ɗiɗi ko adii juulde nde, so koorka heddiima balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi ko adii juulde, haa ñande juulde he ko adii juuloyde. Ko adii neɗɗo ne juuloya e juulde he, toon haa toon yaltinta ɗum. Sa welaama jaltina jamma juulde, nde weetata wona juulde jaltina. Sa welaama jaltina taw juulde nde heddi balɗe ɗiɗi. Eyi, kono noon ñande juulde nde kadi aɗa waawi yaltinde, kono noon ko adii aɗa juuloya poɗɗa yaltinde asakal muudo hoore. Ine waɗɗii noon e mo ngannduɗaa ɗeeɗo geɗe tati ine ndenndi e joomum. Woni hollum neɗɗo mo ngannduɗaa o halfaaka. Eyi, kanko halfi hoore makko ko dimo mo halfaaka. Ko hono noon kadi o wona juulɗo kadi. Sarɗi tataɓo o woni o wona kattanɗo e yaltinde ɗum. Saanga nde waɗɗii mo, sa ñande juulde he. Eyi. O wona kattanɗo. Wiyaama hay so tawi omo anndi, omo waawi ñamlaade, o alaa ɗum ɗoon, kono so o ñamliima, omo anndi omo waawi yoɓoyde, omo heɓa ko yoɓoyi ñamaande nde, eyi, o ñamlo. On sahaa o yaltina asakal muudo hoore. So o gayni, so heɓi, on sahaa o yoɓoya. Asakal muudo hoore noon ine waɗɗo e neɗɗo. Waɗɗo kadi, waɗɗanoomo waɗɗo yaltinde asakal hoore makko, kanko e hoore makko. Ko hono noon kadi e kala mo ngannduɗaa nafaqe muuɗum koye dow makko fawi, koye dow makko waɗɗi, on haa jooni kadi ko kanko yaltinanta ɗum asakal muudo hoore. Gila e bannge ɓallodal, bannge jiidigal, wayno jinnaaɓe ma ɗiɗo, neene ma e baam ma, taw ko ɓe waasɓe. Ko aan o waɗɗi ya ñammin ɓe, ko aan o waɗɗi ya nafqu ɓe, taw aan aɗa waawi. E ko hono noon kadi asakal muudo hoore ko aan o yaltinanta ɓe ɗum. Walla ɓiɓɓe ma ɓe njibinɗa, ɓe kellifaaka taw ɓe cuwa waawde. Eyi, ɓe ko aan o yaltinanta ɓe asakal muudo hoore. Aha. Ko hono noon kadi ɓiɓɓe ma rewɓe ɓe ngannduɗaa ndesaaka taw, so ndesaama tan hankadi ko worɓe maɓɓe njaltinanta ɓe. Eyi, ɓe ndesaaka taw ɓeen haa jooni ko aan yaltinanta ɓe asakal muudo hoore. Eyi. Eyi, ɗum woni bannge ɓallodal walla bannge resondirgol. Gorko ine yaltinana asakal joom suudu muuɗum. Aha. Walla joom suudu baam makko. Eyi, taw baam makko ne waasi alaa. Kanko omo jogii, ko kanko waɗɗi yo nafqu baam makko. Hono noon kadi joom suudu baam makko o, eyi, taw ko gogo makko, ko kanko kadi waɗɗi yo nafqu on. Ko hono noon kadi so tawi koorka ka ari asakal muudo hoore o, wonande debbo baam makko, koye makko waɗɗi. Aha. Ko hono noon kadi tataɓo woni e bannge njiyaagu, woni bannge maccuɗo maaɗa mo kalfuɗa. Eyi. Walla baam ma maccuɗo mo baam ma halfi, eyi, walla mo neene ma halfi, walla mo ɓiye halfi. So tawi oɗon ngondi taw kamɓe ko ɓe waasɓe, ɓe ngalaa ko ɓe njaltinani ɓeen, aan o yaltinanta maccuɗo. Eey. So tawii noon ko fodde nde, ko muudo e muddu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Woni kilooji 2 e genwal liibar, e feccere liibar. Kilooji 2 e nayaɓal kilo. Aha. Won wiiɓe kilooji 2 e liibar kadi. Ko e ne manka ɗum seeɗa. Kono kañum ɓuri hakkin, ɓuri hoolnaade. So a waɗi kilooji 2 e liibar. Eey. Won wiiɓe ni ko kilooji 2. Aha. Kono won wiiɓe kilooji 2 e nayaɓal kilo o woni feccere liibar nde. Ɗum ɓuri wonde ko yaara. Aha. Ɗum noon aɗa yaltina ɗum e nguura yimɓe wuro ngo to ngonɗaa ɗo, ko ɓuri heewde wuureede ko, ko heen jaltinɗaa ɗum. Holɗum? So tawi wayno jooni ko ɗo to ngonɗen ɗo, ko maaro ɓuri yaareede, maaro ɓuri wuureede, jaltinaa e maaro. So tawi ko wayno Dakar en ga. Walla so tawi ko gawri, ko makkaari ɓuri wuureede, walla ko gawri suuma, kala gawri, kala ko ngannduɗaa ko ɗum ɓuri wuureede, ko ɗum jaltinta asakal ngal. Eey. Ko ɓuri jaalaade e wuro ngo. Aha. So aɗa yaltina noon, so tawi ko maaro jaltinta, masalan, a naamndiima prixji maaro ɗi, ko maaro ɗi ne ceerti, ne waɗi façon ŋaaji tati, a ndaaran façon ɓurɗo hakkindaade o, jaltina heen. Ɓurɗo hakkindaade o ko on yaltinte. Aan walla so tawi nguura ma aan ko maaro ɓurɗo weeɓde o, maaro ɓurko weeɓde ko, ko kon woni ko nguurata, walla gawri ɓurndi weeɓde ndi, haa jooni ko heen jaltinta. Eey, sabu wiyetaake aɗa wuura non parfumé haa gasa, mbiyeɗaa ya yaltine parfumé, alaa. Eey. So tawi noon aɗa wuura kañƴi fof ne jillondiri ɗoon, oon sahaa aɗa waawi yaltinde e ko hakkindii ko. Eey. Kono noon, so tawii jooni a yehi mazhab Hanafiyankooɓe, kamɓe eɓe nqiimoo haalis, e wayno e Ibnu Taymiya, tuugniiɓe e makko ɓe, eɓe nqiimoo haalis coggu asakal ngal. Maanaam coggu muudo kilooji 2 maaro ko jooni, so tawii ko maaro koddirɗen ɗum jaltinten, coggu kilooji 2 e feccere liibar nde, calculé e haalis ko hawrata joomum totta ɗum miskiina o. Eey. Kono noon, so tawii ko mazhab Imam Malik e Imam Safi e Hanbaliyankooɓe, mazhab Hanbaliyankooɓe, kamɓe fof ɓe mbii ko sellata so wonaa yaltinde ɗum e gawri, eey, walla maaro. Aha. Ɓe, ɗum Nelaaɗo waɗno, sallallahu alaihi wasallam, caggal makko kadi sahaabaaɓe e annduɓe e mawɓe arɓe caggal mum fof ko ɗum mbaɗatno. Aha, ɓe mbii ko ɗum woni ko sellata. Kono noon, so a ndaari Ibnu Taymiya, tuugniiɓe e makko, kañum e Hanafiyankooɓe, kamɓe eɓe njaltina ɗum e kaalis. Ɗum noon ko jooni kamɓe ne won to ɓe tuugni e jiyanɗe maɓɓe. Aha. So tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ene yiɗaa heen, woni yaltinde ɗum ñande juulde nde. Ñande juulde nde njaltinaa ɗum subaka ko adii juuloyde. Taw fajiri feeri, ñande juulde nde njaltinaa ɗum heen ɓuri yiɗeede. Sabu so a yaltinii ñande heen, miskineeɓe kuutortoo ɗum. Aɗa waawi yaltinde balɗe ɗiɗi ko adii ɗum, miskiino o huutoroo. Tee kadi ko faandaa heen ko, ko ñande heen mbele yelotooɓe mbaasa yelaade, sabu ko ñande feet. Mbele juulɓe ɓe, ɓe ngannduɗaa ko jogiiɓe, ɓe ngalaa ɓe fof ne curoo e galleeji muɗumen, tina, ɓe mbelamma feet o, ngonda e ɓesnguuji muɗumen, ndefa heen, ñaama heen. E waɗde, yaltinde ɗum ñande juulde he ko adii juuloyde, wiyaama ɗum ɓuri moƴƴude, sabu ɓe ndefan ɗum e ñande heen. Kono aɗa waawi yaltinde balɗe ɗiɗi ko adii, walla ñalawma gooto ko adii, joomum defa e ñande heen. Eey, sabu ko baasɗo, ñande juulde nde fina taw alaa, hankadi ne yeloyo. Eey. Wiyaama kay, eey, ɗimmo o woni ko ɓuri moƴƴude, ko ɓuri yiɗeede ko, kadi ko yaltinde ɗum e ko ɓuri moƴƴude e ko neɗɗo ine wuura e nguru, e wuro he. Aan jooni ni ko non parfumé nguuranɗaa, ne waɗi catégorie ji tati. A wiyaama ya ndaar e ko hakkindii ko. So a yaltinii ko ɓuri foorde ko, ko ɓuri moƴƴude ko, ɗum ɓuri yiɗeede ni, ɓuri moƴƴude, eey. Kono wonaa ine waɗɗi ma. Aha. Ko waɗɗi ma ko yaltinde ko hakkindii ko. Eey. Eey. Hono noon kadi, ine yiɗaa kadi wiyaama mo ngannduɗaa baasal makko ine iwi ñande juulde he. E walla ko kalfanooɗo o rimɗina ñande juulde he. Ñande heen ko ne yiɗaa tan o yaltina ɗum. Aha, kono o waɗɗaaki mo. So o yaltini, o waɗi ko ɓuri moƴƴude. Ko, eey. Ko hono noon kadi, ko ina jeyaa ko yiɗaa heen, ko waasde ɓeydude e muudo he. Muddu o, kilooji 2 e genwal liibar o, woni feccere liibar nde, nde mbaasataa ɓeydude heen. Mbaasaa wiide aɗa kalkila gooto, aɗa kalkila kilooji 3, kilooji 3 walla kilooji 4. Ayi. Haadde muddu mo Nelaaɗo yaltinannoo o, sallallahu alaihi wasallam, ɗum ɓuri yiɗeede. Ko heddi ko noon, aɗa yiɗi sakkaade tan, aɗa waawi renndinde ɗum bannge, cakkoɗaa ɗum bannge. Eey. Masalan, so a yiɗi sakkaade saak maaro, aɗa waawi ittude heen muddu o, nganndiɗaa waɗde sunna Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, kilo 2 e feccere liibar nde, njaltinaa ɗum muddu. Ko heddi ko, haa jooni cakkoɗaa ɗum, nganndiɗaa sadak, on sahaa ma heɓ baraaji keewɗi. Kono noon, wiide aɗa yaltina muddu o, kilooji 50 walla kilooji 4 walla saak maaro, njaltinanaa ɗum, ɗum ɗoon wonaa ene yiɗaa, bal wiyaama ene añaani. Woni ɓurtinde ɗum e ko Nelaaɗo ɓetnoo ko, sallallahu alaihi wasallam. Eey. So tawii noon ko geɗe dagiiɗe heen ɗe, ene jeyaa heen muudo wooto ngo peccaa ɗum miskineeɓe heewɓe, ene dagi. Eey. Walla a kalkilanii ɓesngu ma fof hawri yimɓe 20, njaltinaa, ndenndinaa fof, tottaa ɗum miskiino gooto, haa jooni ine dagi. Aha. Eey, kono noon kadi ine dagi yaltinde ɗum ko adii balɗe 2 walla ñalawma gooto e waktu muɗum, woni so fajiri feeri. Eey. Eey, so tawii So tawii ko totteteeɓe muudo o, asakal ngal, ko ɗee ɗoo geɗe nayi. No ngannduɗaa ine huɓtini geɗe nayi ɗe. Hollum no joomum wonata dimo tawa halfaaka. Eey, so tawii ko kalfaaɗo on, tottirtaake ɗum. Sabu kalfuɗo mo o ko on wuurnata mo. So tawii kalfuɗo mo o ko galo, te on waɗɗii yo wuurnu mo, on hankadi tottetaake asakal, on maccuɗo tottetaake asakal ngal. Aha. Ko dimo, ma joom wona dimo, wona kadi juulɗo, keefeero tottetaake asakal muudo hoore. Eey, o wona kadi baasɗo, o wona faqiir walla miskin. Aha. Kono galo, ngitta asakal muudo hoore ma kokka mo, alaa, ɗum ɗoon sellataa. Nde o wona sata wonde kadi Haashimiyanke. Haashimiyanke woni Sharif, woni ƴiiƴam Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Eey, Sharif jaggata asakal muudo hoore. Sharif jaggata ko hadaya, jaggata sadak, eey, jaggata asakal muudo hoore. Aha. Eey. So tawii noon neɗɗo kattanɗo, o yaltinaani haa juuloyaama, haa artaama, wiyetaake hankadi fukki mo, alaa. Ɓay omo hattani, sabu zamaanu o ɓenni, eey, juuloyaama haa artaama, haa nana wotte walla haa wottaama haa gasi, wiyetaake hankadi fukkiima e makko, alaa, fukkaaki e makko. Ɓay tan omo hattanno, ine waɗɗinoo e dow makko gila hade waktu o ɓennude. Eey, waɗde waasde yaltinde, welsindaade haa waktu o ɓenna, haɗata joomum yaltinde. Hay so tawii ni ñande juulde nde naange muti, juulaama haa hiiri, haa futuro yoni, haa caggal muɗum. Aha. Eey. Eey, haa jooni ine heddi e dow hoore makko, sabu nde waktu o yoni nde ine waɗɗinoo mo, haa jooni wayno ono o yoɓan ɗum ni. Aha. Eey, ine waɗɗi e dow makko haa nde o yaltini ɗum fof. Aha. Wiyaama hay so tawii ko duuɓi, duuɓi ni ɓenni, haa jooni taw ndeen omo hattanno, haa jooni o yaltinan ɗum. Aha. Kono noon wiyaama ine bakkodina neɗɗo mo ngannduɗaa omo hattani ɗum haa gasi, o yaltinaani haa ñande juulde nde, haa naange muti, o fuɗɗi yaltinde ɗum. Aha. Eey. Sabu o welsindiima haa ñalawma biyanooɗo, mo wiyanoo yo yaltin heen o, haa ñalawma o ɓenni. Eey, oɗo wiyaama omo bakkodina. Aha. Ɗum ɗo woni ko faati e asakal muudo hoore. So ɗum ɓenni, a yaltini asakal ma haa gasi, hankadi ñande juulde nde kaaleten yoga e ñaawooje muɗum woni ñande juulde koorka. Aha. Ñande juulde koorka noon, walla e juulde taaske iidi, ko sunna, ko sunna, koye jeyaa koye sunnaaji ɓurɗi teeŋtude ɗi. Caggal witiri, sunnaaji fof witiri ɓuri teeŋtude heen. Woni darnde wootere nde neɗɗo sakkitoo juulde ina uddira nde. Ndeen ɓuri teeŋtude e kala sunna. Eeyi, ndeen noon rewi heen ko juuldeeji ɗiɗi ɗi. Juulde koorka e juulde taaske noon, wiyetaake ko juulde taaske adii koorka rewi heen, walla koorka adii taaske rewi heen, alaa. Kañƴe ɗiɗi fof poti, kañƴi ndewi heen, ahan. Eeyi. Kala mo ngannduɗaa juma ine waɗɗii mo, yo anndu kadi juulde koorka fummoyde nde ine waɗɗii mo. Woni gorko, eeyi, dimo, kellifaaɗo, ñiiɓɗo kadi mo ɗannaaki. Ahan. Gonɗo e wuro, gonɗo e wuro ngo ngannduɗaa juma ene juule heen. Eeyi. Walla goɗɗuɗo ɗum ni, goɗɗuɗo ɗum seeɗa ko ngannduɗaa omo nana noddinaali ɗi so noddinaama. Ahan. Kono noon goɗɗuɗo haa ɓurti, oɗon waɗɗaaki e dow makko. Eeyi. Ina yiɗaa noon, en mbiɗo gorko juulde iidi nde waɗɗi. Eeyi. Ina yiɗaa wonande rewɓe, ahan, e nayeeɓe, e sukaaɓe fof ene yiɗanaaɓe nde ɓe njuuloyta. Eeyi. Waɗɗaaki e maɓɓe noon, kono yiɗaa tan. Eeyi. Kono noon sukaaɓe rewɓe ɓe ngannduɗaa ine hulaa fitina e muɗum, sabu cinkal maɓɓe walla njoonndam maɓɓe ine waawi wonde sabaabu worɓe ɓe mbakkodina, sabu ndaarde ɓe walla yoga e geɗe, ɓeeɗo hankadi ine harmi e maɓɓe ni yaade. Aha. Yiɗaaka noon wonande kajjoyɗo. Eeyi, kajjoyɗo, yahɗo hajju. Juulde taw ma toon. Taas mbiya aɗa fummoya, a yiɗaaka e ma. Walla yahɓe Mina, wonɓe Mina, yiɗaaɓe e maɓɓe. Yiɗaaka e maɓɓe nde ɓe fummoyta. Aha. Hay so tawi ɓe kajjaani ni, wiyaama wonɓe Mina, hay so tawi joomum hajjaani ni. E yiɗaaka e muɗum nde, no wiyatno, nde fummoyta. Aha. E waktu muɗum noon, ko so tawi naafila daktiima. Ala ni so fajiri juulaama, hankadi ine harmi naafilde haa naange fuɗa. So naange fuɗi haa fodde gaawal, wiyaama fodde gaawal, woni ko almaami jogotoo so mo hutbina ko. So fuɗi haa fotti noon, foti noon hankadi naafila dagiima. Ko ɗo waktu o fuɗɗotoo yonde. Ɗo noon haa zawal yona, haa waktu tisbaar naata. So waktu tisbaar naati tan, hankadi waktu o ɓenni. Aha. Hankadi kala mo juulaano ɗum, juulata. Aha. Eeyi. Hankadi kala mo juulaano haa yettii ɗoon, haa hankadi zawal yoni, wayno 13 heures walla midi et demi, yo anndu hankadi o juulata ɗum. Aha. Ine habbiree noon kabbiraali jeeɗiɗi e darnde adiinde nde. Tawa ko habbiraandu harminirdu ndu ine jeyaa heen. Aha. Woni kabbiraali jeeɗiɗi caggal habbiraandu harminirdu ndu, kabbiraali jeegom caggal habbiraandu harminirdu ndu wona kabbiraali jeeɗiɗi. Aha. Eeyi. Darnde ɗimmiire nde, kabbiraali joyi habbirtee heen. Tawa habbiraandu nde almaami immorii e sujuude heen, nde o sujji nde, so mo immito o daro, o yaadinan heen Allahu Akbar. Ndu ɗoon limetaake. So yaadini Allahu Akbar, o immitiima haa o foocci, on sahaa o wiya Allahu Akbar. O habbira gonngol Allahu Akbar haa wona joyi. Aha. E kono noon, juuɗe ɓamtete tan koye habbiraandu adiindu ndu, harminirdu ndu neɗɗo ine naatira njoolu. Aɗa yimɓe ene kabbira laabi jeeɗiɗi, ene cuuta juuɗe ɗe. Kono alaa. Saɗa habbira, ko habbiraandu harminirdu ndu naatirta njoolu ngu, habbiraandu adiindu ndu, ko nduun tan suutante juuɗe haa yotto e balaɓe ma walla haa yotto e noppi ma. Mbiya Allahu Akbar. Kono ko heddi ko a suutata juuɗe. A jippinan juuɗe ma tan. So almaami wi Allahu Akbar, annde kadi mbiya Allahu Akbar. Allahu Akbar. E kono a suutata juuɗe ma. Aha. Kabiraali ɗi noon ɗi ndewondiran tan, ɗi ceerdetaake. So wonaa almaami ine seernda taw mbele wonɓe caggal makko ɓe mbaawa habbirde kañum ne kadi. Aha. So wi Allahu Akbar, o deeƴa haa fodde wonɓe caggal ɓe ne kabbira. Sa aɗa yiya almameeɓe woɓɓe, kabiraali maɓɓe ɗi ne pawndira haa ɓurti. Hade wonɓe caggal ɓe habbirde gonngol, taw ɓe kabbiri. Aha. Kono a habbiran ndeeƴa haa wonɓe caggal ɓe kabbira, kabbira ndeeƴa haa wonɓe caggal ɓe kabbira, kabbira. Noon haa timma jeeɗiɗi. Aha, on sahaa njannga. Sana taw ko Hanafiyankooɓe. Hanafiyankooɓe kam, njuulu maɓɓe kamɓe tan ɗi seerti ɗi kabbiraali maɓɓe. So almaami habbiri, ina habbira kabbiraali nayi. So ɓe njuuli haa ɓe cujji, haa ɓe ngimmitiima kadi, ɓe kabbira tati goɗɗi. Aha. Ko kabbiraaɗi tati wondude e harminirdu ndu, wona nayi. So ɓe ngimmitiima kadi darɗe ɗimmiiɗe, ɓe kabbira tati. Eeyi. Ɗum noon yaaraaka no feewi, heewaani aduna. Kono noon, pour en cas, so tawii neɗɗo yii walla juuloyii e ɗalle meɗen, a juulii nokku, a yii almaami habbiriri hono ni, nganndaa wonde ko e mazhab hanafiyankooɓe o fawi ɗum. Mbaasaa sikkude ko waɗi ko ko welaa. Eeyi. Neɗɗo noon mo ngannduɗaa o ari o tawi almaami ne juula, fuɗɗiima janngude, o habbirat, o rewa e almaami. O habbira jeeɗiɗi. Ɗi fof o habbirta, o rewa e almaami he. Eeyi. O habbirta tan, o jokka juulungu, alaa. So tawi o tawi darnde adiinde faatimooma, faatorimooma, ɓenni, o tawi darnde ɗimmiire, o habbirat joyi ɗi, o rewa e almaami. Eeyi. So tawi almaami silmini, o immo, o habbira jeeɗiɗi, o yoɓa darnde heddiinde nde. Aha. Eeyi. So tawi o ari, o tawi jamaa o juuli, juulatno, dental ngal juuli, ene yiɗa e makko tan, kanko nde o juulata juulu iidi. Mo ngannduɗaa juulu dental ngal faatorimooma, kono waɗɗaaki e makko nde wonno wonaa fardul ayni. Eeyi, sunno wonaa ayn, wonaa toɗɗiiɗo tan e dow kala neɗɗo. Ɓay dental ngal juuli hankadi jippimooma. So welaama noon, ene yiɗa tan o juula kanko gooto iidi o, eeyi. So tawii noon ko geɗe ɗe ngannduɗaa ene yiɗa heen, ene yiɗa e juulde he, ene jeyaa heen wurtinde jamma o. Jamma, so foti ko juulde koorka, foti ko juulde taaske. Nde weetata wona juulde nde, jamma o ngurtinaama. Holɗum woni? Ngona e juulde naafilaaji, walla ngona e zikruuji, aɗa waɗa Allahu akbar en, walla aɗa subhina Allah, woni subhanallahi en, walla aɗa waɗa istighfar, aɗa imsino joom ma, astaghfirullah, walla juulde e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, walla ko nanndi en. Ehe. Ngurtina jamma o. Eyi. Tataɓal jamma cakkitiingal ngal noon, lelaade haa 2 heures walla 3 heures ngimmoɗaa, calligoɗaa, aɗa rewa toon Allah faade fajiri, ɗum ɓuri yiɗeede, ɗum ɓuri moƴƴude. Aha. Eyi. Ɓuri haande noon kadi waɗde ɗum jamma o fof. So a waawi wurtinde jamma o fof, mbaasaa ɗaanaade, jamma juulde nde weetata, wona juulde nde jamma o fof, mbaasaa, mbaalaa rewde Allah. Ɗum ɓuri heewde baraaji, ɗum ɓuri moƴƴude. Aha. Ko hono noon kadi ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe heen lootanaade ɗum, lootngal janaaba no lootortee ni. Nganniɗaa waɗde noon lootngal sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Lootoɗaa, so a fini, lootngal sunna, ñaantuɗaa comci ma, njahaa njuuloyaa. Eeyi. Lootngal ngal noon, hankadi ɗo wiyaaka nde a jokkondiran ɗum e yaadu ndu, hono jumaa ni. Jumaa, so a lootaniima ɗum, ene yiɗaa nde jokkondirta lootngal ngal, taw so a gayni tan a yahan jamaa. Kono ɗo wonaa ene yiɗaa. Aha. So a welaama, lootoɗaa gila subaka law, walla gila fajiri. Walla hade ma juulde fajiri ni, aɗa waawi lootaade. Wiyaama ko jeegoɓiiwal jamma cakkitiingal ngal, ko gila toon lootngal ngal fuɗɗi. Aha. Eyi. Kono kadi, ko ɓuri yiɗeede ko, ko caggal so a juuli subaka. So a juuli subaka haa gasi, lootoroɗaa jumaa o, iidi o, ɗum ɓuri yiɗeede. Aha. Kono noon kadi ene jeyaa geɗe jiɗaaɗe heen, iidi o, woni waɗde uuranteeji. Eyi, waɗde uuranteeji, kañum e ɓoornaade comci kesi. Ñande aljuma ko comci daneeji ɓuri yiɗeede, saɗa juula e juma. Kono ñande juulde ko comci kesi ɓuri yiɗeede. Aha. Sabu feññinde kadi wiyaama neema mo Allah waɗani en. Eyi, e yettirde ɗum Allah kadi, waasa wonde faaro, wona yettirde Allah. Eyi. Ko hono noon kadi comci ɗi e waɗde ko uuri ko, hay ɓe ngannduɗaa njuulngu waɗɗaaki ɓe, wayno rewɓe e sukaaɓe fof, ene yiɗaa nde ɓe ñaantotoo e ñande juulde nde. Ñaantaade ñande juulde ko dewal Allah, wonaa faaro tan. Comci kesi, hay so ko voile ma, walla so ko weeɓa ma njogiɗaa, ko waawi wonde fof yo won keso, ɓuri jasneer kiiɗɗo o. Aha, comci kesi ene yiɗaa heen e waɗde uuranteeji sinkaade tan haa yooɗa, wonande yahooɓe juma ɓe njahata, sukaaɓe e mawɓe fof. Aha. E mawɓe, sukaaɓe ɓe kam keɓtiri ɗum mawɓe. E mawɓe ni ne mbaawi waasde waɗde, kono sukaaɓe ɓe kam, so Allah, hankadi ko suusaaka ni, joom galle suusaa waasde soodande sukaaɓe comci muɗumen. Aha. Eyyi, ko noon ene yiɗaa. Ko hono noon kadi ene jeyaa e geɗe jiɗaaɗe heen, saɗa juuloya, njaara koyɗe, ceppa, mbaasa jolde, mbaasa waɗɗaade. Aha. Saɗa yaha. Wonaa artugol ngol noon, ko yaadu ndu wiyaa ko saɗa yaha. Eyyi. Kono hay artugol ngol waɗde ɗum ɓuri moƴƴude, sabu kala teppere nde neɗɗo yaɓɓi, ina fayi to juulorde, o windante sadaka. Eyi. So juuli kadi wiyama so mo arta kadi noon, haw yettito e galle makko to immino ga. O windante kala teppere jaɓɓuɗa, windante hen sadaka. A yaltini sadaka. Aha. Kono noon kadi, ene yiɗa saɗa yaha ndewa laawol gotol, saɗa arta ndewa laawol gongol. Eyi, laawol ngol ndewnoɗa faade juulorde to, saɗa arta mbasa rewde toon. Ndewa laawol gongol. Ene yiɗa kadi, sa fini subaka julde nde, mbasa hoorde. Eyi. Mbiyannomi, mbasa yaade ha garta, ala. Hade ma yaade juuloyde kaccitoɗa ha kaara. Ñande julde taske, ɓuri yiɗede ko sa fini mbasa ñamde. Ha juuloya ha garta, sa arti taƴa. Ene ɓuri yiɗede kadi taƴira heñere jawdi ma, leyya. Hay so tawi mo ala leyya ni, leyya mo tenkata o, taƴira e heñere muɗum sa heeɓi. Kono ñande julde korka, ɓuri yiɗede ko sa fini, hade ma juuloyde kaccitoɗa, walla taƴa, taƴora tamoro. Tamoro, hay soko tamoroji tati, ma walla sa ala tamoro, taƴira ndiyam, ciiɓoɗa hen ciiɓande subaka julde o. Sa fini, ciiɓoɗa hen ciiɓande tati, walla ko nandi hen, juuloya. Sa yiɗi kadi mbaɗa mbure e kafe ma, ñaama ha reedu heewa. On saha jaha juuloya. On saha kala ko almami julni e juulu ngu fof a haɓata, a heppata. Aha. Eyi, ñande julde korka. Ɗum waɗi ene yiɗa taƴde ko adi aɗa juuloye. Aha. Kono noon kadi ene yiɗa taƴirde ɗum tamoro walla ko nandi hen. Aha. Eyi. Ene yiɗa kadi yaade juulorgal to ko adi caggal puɗal naange. Eyi, caggal gacca ha naange fuɗa. Mbasa wonde aɗa juulo e fajiri tan, hankadi mbaɗora wasifa. So tawi ko mbaɗo wasifa, jooɗoro toon ha juulu ngu yona, ala. Ene yiɗa gacca ha naange fuɗa, ha gasa puɗɗoɗa yaade. So wonande noon on mo ganduɗa galle mum woɗɗani. Eyi, on wawi yaade caggal puɗal naange. Kono mo ganduɗa wuro makko ngo, to woni ɗo ko wuro wongo o juuloyta. So acci ha naange fuɗi, o tardat. Oɗo ko yaade gila naange fuɗani ɓuri moƴƴude e makko. Eyi. Eyi, ko hono noon kadi, somo yalta, omo juuloya, o wona e habbirde. Wona e wiide, "Allahu akbar." Eyi, "Allahu akbar." Walla, "Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallahi bukratan wa asila." Ɗum woni Allahu akbar. Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Kabira, o mawni manngu ngu omo handi kanko Allah. Walhamdulillahi, walhamdu, denndaangal jettooje lillahi ngoodani Allah, kasira ko heewi, jettooje ngoodani Allah ko heewi. Subhanallahi, senaare woodani Allah, bukratan subaka, wa asila e kikiiɗa. E, o nayi wiide ni, aha. Ene yiɗa kadi feññinde ɗum, o habbira dow, o wasa habbirde less, somo habbira, o feññina kabbiraaɗi ɗi. Aha, o nayi haalde ɗum daande dow. Aha. E, ko hono noon kadi, to juulete to, so ɓe njehi toon, eɓe njooɗi, eɓe paɗi almaami arani taw, ɓe ngona e wiide noon, "Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Ɓe ngona e wiide noon. Hade almaami arde. Eyi, kono jamaaji men walla nokkuji men ɗi juulten ko ɓuri heewde heen hannde, ɓe ngonata koye yewtude, eɓe kaala. Kono noon, kala ko waawi wonde fof, habbirde nde ɓuri moƴƴude. Walla wooda kabbiroowo, heddiiɓe ɓe ngona e rewde heen. Aha. Ko ɓuri moƴƴude heen kadi ene yiɗa juuloyde ɗum to dingiral juuloyde. Waasa wonde e nder jama, waasa juuleede e jama. Wonande noon ɓeen jogiiɓe dingiral. Ɓeen jogiiɓe bayal mo ngannduɗaa eɓe mbaawi juulde toon iidi o. Kono so tawi ko ngantu waɗi kam juulde to jama alaa baasi. Aha. So tawi ko to iidi to juulete, sa ari a naflata, a aran tan jooɗoɗa. So njuulu yonti njuula, sa juuli kadi caggal njuulu ngu ene wiya ene aña naflude toon. Aha. Kono noon so tawi ko jama juuloya, sa yehi jama, sa naati, so tawi tan zawal, no wiyete no naange fuɗi, hankadi ha naafila dagima, sa naati alay sago juula darɗe ɗiɗi, sabu salminde jama o. So tawi ko jama to fummete. Eyi, ene yiɗa kadi darnde adinde almami jagga hen caggal Fatiha, o jagga hen sabbi isma rabbikal aala. Eyi, darnde adine nde o jagga hen. Darnde ɗimmire nde ene yiɗa o jagga hen washamsi wa duhaha, walla hal ataka hadisul ghasiya. Eyi, ene yiɗa, walla wal leyli iza yaghsha kadi wiyama noon, ene yiɗa kadi o jagga hen. Aha. Eyi. Kono noon kadi, nde waɗete kadi khutbaji ɗiɗi. Hono khutba juma ni, kono ko khutbaji ɗiɗi wonata. Almami ene jooɗo e arwande kala khutba. Khutba gadiɗo o jooɗo arwande he ha gasa. O immo o khutbina, so gayni o jotto kadi. Arwande khutba ɗimmijo. Eyi. Hono noon kadi khutbaji e yiɗa jangguine hen yimɓeɓe ko fate e julde nde. Gila e ɓuure muɗum ha gueɗe nanduɗe hen, ha gueɗe gañaɗe hen. haa e ñaawooje muɗum. Aha. Eyi. Kono noon kadi khutbaaji ɗi nde wonata caggal juulu ngu, juule haa gasa, khutbaaji ɗi khutbine. Juma, seɗe juule khutbinte haa gasa, nde juma o juule. Kono juulde, juulu ngu juulete haa gasa, khutbaaji ɗi khutbine. Eyi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ene wiyatno, so juuli haw gayni omo khutbina. Jooni ko khutba gonɗen e waɗde, kala kattanɗo jooɗo heɗo, mo hattanaani nan belaaɗo yaade, yo yah. Alaa baasi. Eyi. Kono noon so tawi ko juulde taaske, heɗaade khutba o haa gasa, haa njiya almaami hirsa jawdi mum haa gasa ɓuri moƴƴude e ma. So a heñiima a yehi a hirsoyi jawdi ma taw almaami hirsaani, nden ko teewu keɓɗa kono a heɓaani leyya. Eyi, so a wi kadi aɗa eɓɓa haa njananeɗa wonde kam almaami hirsi, aɗa waawi tardude kadi sabu a yahan haa pawa heen waktuuji walla minitaaji keewɗi. Eyi. Hono noon kadi ene yiɗa almaami o so mo khutbina khutba o, o udditira ɗum kabbiraali. Aha. Alaa dottoode, kala ko wela no waɗiri fof. Ene yiɗa heen kadi o waɗa heen la ilaha illallah ko aldaa e dottoode. Aha. Hono noon kadi nannude ɗum yimɓe ɓe, yimɓe ɓe heɗaade almaami o sene khutbina ñande juulde. Ene yiɗa, koko yiɗa, heɗaade ko almaami o khutbinta ko. Kono ñande aljuma ko almaami o khutbinta ko, heɗaade ɗum koko waɗɗi. Khutba juma o koye juulu ngu he jeya. Heɗaade khutba o koko waɗɗi. Kono noon ñande juulde heɗaade khutba almaami o koko yiɗa tan. Eyi. Ko hono noon kadi ɓe ngannduɗaa juulu ngu waɗɗaaki ɓe, wayno sukaaɓe en e rewɓe en ko nanndi heen, ɓe ene yiɗa tan, kono noon waɗɗaaki ɓe. Eyi. Ko, eyi. Banndiraaɓe, no wayno ko jogiɗen hojomaaji timmi. Te en kaaɗan ɗo, inchallah. Kila ko faati asgal mbuuɗo hoore en kaali ɗum. On noon kadi en kaali e yoga e ñaawooje juulde. Aha, ñande juulde koorka, ñande juulde taaske. En kaaɗan ɗo haa aljuma garoowo, inchallah, so Allah tawni en. Kaalen kadi goɗɗum. E haa jooni taw yaltaani diine o, yaltaani konngol Lislaam ngol. Ko hono noon kadi jokkude enɗam, yaafnaade bannde en, hono no waɗirtee ni, aɗa yarlo, aɗa yaafo ko huunde moƴƴere. Eyi, njaha calminoya jinnaaɓe ma, mawɓe e ko nanndi heen. Jokkoya enɗam, ko huunde yiɗaande heen, ko huunde heewde baraaji. Nde wonnoo yimɓe ɓe ceerata e fergotidirde, yimɓe wuurduɓe. Ɓe ceerata sahaa fof gooto ne fergito e goɗɗo o. Ɗum waɗi jammaaji mbaɗi ni walla ñalawmaaji mbaɗi ni so ngari, gooto fof yaafno goɗɗo o. On yarɗo yaafo ine moƴƴi. Nde wonnoo ko ɗum ko ɓuri heewde lorde neɗɗo janngo, koko mbaɗɗa musiɗɗo ma juulɗo. Aha. Kono ko mbaɗɗa Allah, Allah ne waawi yaafaade ma tawa a tinaani ni, sabu aljuma e aljuma fof neɗɗo ine yaafe. Sa juuli aljuma jaɓaaɗo, aɗa yaafe hakkunde on aljuma e ɓennuɗo o ko gofnoɗa Allah. Koorka lewru nduɗo e lewru arooru, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, so tawi a moƴƴini koorka ma, Allah ine yaafa ma hakkunde kaɗo koorka e koorka ɓennuka ka. Aha. Ko hono noon kadi ñande juulde nde kadi waɗde profitde jaafnodira e bannde en. Kala ko tooñnoɗaa ɓe, ɓe jaafo ma, anne kadi jaafoɗaa ɓe, ine moƴƴi. Taw sa yehi a nawata haqqe yimɓe, a nawata haqqe joom ma. Eywa, ne wayno oɗo aljuma woni aljuma cakkitiiɗo koorka, eɗen ñaago nde Allah jaɓanta en denndaangal dewe meɗen, Allah nde dewɗen mo e koorka he. Kala ko pergitiɗen o yaafo en. Yo Allah hokku en taweede koorka garoowo, taw eɗen celli, eɗen kisi, eɗen kattani. Wonnoo ko yewtere meɗen Konngol Lislaam, eɗen njaaduno to karallaagal to, to kameraaji to musidɗo meɗen Jibi Dieng, e to bannge montage to musidɗo men Ali Fall. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.